Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Musidɓe an enɗan e diina, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E anndintinen huunde, boyno farja e nden huunde. Honɗum woni ɗum? Ko wiigol kaari on ko aaden aljanna, maa ɗum kaari ko aaden yiite, ɗum ko faljere moolanaande non. Wata fellitu goɗɗo ko an aaden aljanna, maa oɗa ko aaden jo yiite, anndaa ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala anndi ɗum. Woɓɓe goo no ton, si ɓe yiɗii mo ko baajo, ɓe teddinii mo, ɓe mawninii mo, ɓe townii mo, ɓe nawa ko waliyuujo Allah. Ɓuri makko alaa. O naatoytaa yiite. Kanko o tefanay ɓeynguure makko nden, e bolondaa on, e leñol ngol, fow o tefanay ɓe. Ɓe fellita kanko, kanko o aaden aljanna. Ɗum ko faljere mawnde non, ɗum ɗon haanaaka waɗeede. Adden misal gooto, sahaabaajo gooto, Usmaan ibn Maz'un radiyallahu anhu wa ardah. Yewten ɓurel makko, ɓure makko ɗen ɗe Allah okki mo ɗen. Haa gaynen, adden qissa hun gootum. Usmaan ibn Maz'un radiyallahu anhu wa ardah, ko jeyaaɗo e yimɓe attiiɓe ɓen naatude ka Lislaam. Ɗum ko go'o non. Ɗimmun ɗum, ko jeyaaɗo e ferɓe ɓen, fergooji ɗin ɗiɗi non. Ɓe ferno ɓe yehi Éthiopie, Habasha, o feri kadi o yehi Madina. Ɓe attiiɓe ka diina, ɓen Allah fodii ɓen aljanna ka Qur'aana makko tedduɗo. O wi'i, "والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار." Ɓen attinooɓe ka diina, yimɓe Makka e yimɓe Madina, ɓen ɗon Allah weltanike ɓe, o maranii ɓe aljanna. O ko ɓen jeyaa. Oo ɗoo ɗen, o tawano geero on Badri. Tawa e Badri ɓen fof maɓɓe ko yaafaaɓe. Jibril arno ka Nelaaɗo, wi'i, "Nelaaɗo, ko honɗum wi'oton yimɓe Badri ɓen? Honɗum faamuɗon e ɓen sukaaɓe tawanooɓe Badri?" Nelaaɗo maaki, "Ɓen ɗon ko jeyaaɓe e ɓurɓe moƴƴude julɓe ɓen hannde." Jibril inni, "Menen men ko wano non ɓen malaa'ika ɓe arɓe Badri ɓen ɓurɓe moƴƴude men kontata ɓe." Nelaaɗo wi'no Umar, "وما أدراك يا عمر، لعل الله اطلع على أهل بدر فقال قد غفرت لكم." Allah subhanahu wa ta'ala ƴellitinno yimɓe Badri ɓen. O wi'i ɓe, "Onon ɗoo mi yaafike on." Oo ɗoo hadis ko Bukhari fillii mo. Ibn Mas'ud, oo ɗoo Usmaan oo ɗoo, ko kanko atti feƴƴinde e julɓe ɓen Madina Munawwara. Kanko atta surreede Baqi ka berɗe Madina ɗon. Hombo juuli mo? Ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe darii sera qabru makko, ɓe toranii mo, ɓe du'anii mo. Ibn Maz'un, o hoorayno ñalla, ñallal ngal o hoori, jemma on o waala juulude. Ko ɓurɗo jeyaaɗo e hattirde tinnaade e rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko o harminno beere attiinde harmineede. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, nde o surra, ɓay ɓe surri Usmaan ibn Maz'un, Nelaaɗo wanno hayre ka fewndo hoore makko ka qabru, ko ɓe annditira mo. Ari ka Bukhari, Sahih al-Bukhari, wonnema Ummu Alaa radiyallahu anha, o hoydono Ibn Maz'un oo ɗoo, caangol no ila, o yetti Nelaaɗo. Ɓe maaki ɗum ko golle makko moƴƴe ɗe woni ilde ɓaawo makko. Ibn Maz'un, hakke ko o wakkili e dewal Allah, o faalano waɗde huunde ko ɓeynta kon ko ɓujagol. O faalano ɓugitaade fii yo rew Allah subhanahu wa ta'ala, hara o mara golle, o mara ko maapina rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Oo ɗoo ɗen, ɓay o feƴƴini debbo Ummul Alaa radiyallahu anha wa ardaha. Kaka ɓen ɗon o weeruno ɓay ɓe feri Makka. Ɓe seenike Madina, ɓe mara cuuɗi ka ɓe weera, cuuɗi ka ɓe naata, golle ko ɓe golle, fus ɓe wala, ɓe yari ko ɓe hoɓɓe. Nelaaɗo sendi ɓe, o weeri ka beytu Ummu Ala radiyallahu anhum wa ardahum jami'a. Ɓay o feƴƴini, Ummu Ala a winni radiyallahu anha, min waɗani mo kasange. Ɓay Nelaaɗo hewti sallallahu alaihi wasallam, mi inni, Ummu Ala a inni, "Fa shahadati alayka laqad akramaka Allah." Min ko mi seede wonde an on Allah subhanahu wa ta'ala teddinima. Ɓure ma ɗen no heewi. Nelaaɗo jaabi debbo on, ɓe maakani mo, "Wa ma yudriki anna Allaha akrama?" Hombo andi ma Allah yaafike mo, Allah teddinimo? Fa qultu, Ummu Ala a inni, "Bi abi anta ya Rasulallah, faman yukrimuhu Allah?" Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Amma huwa, fa wallahi laqad ja'ahu al-yaqin." Amma Ibn Maz'un, wallahi, mayde nden ari e makko, o feƴƴini, o huuɓi, o timmi. Ɓe maaki kadi, "Wallahi, mi woniri Allah, inni no min la arju lahu al-khayr." Miɗo jortanima moƴƴere, kono ɓe innali pellet. Miɗo jortanima moƴƴere. Ɓe maaki, "Wa wallahi, mi wondiri Allah, ma adri, min mi anda, wa ana rasulullah, min ko mi nelaɗo Allah. Mi anda madha yuf'alu bi, ko honɗum mi watte ñande janngo, mi anda." Wallahi, on tuma Ummu Ala inni, "Wallahi la uzakki ba'dahu ahada." Hande kadi mi wondiri Allah, mi wi'ata o ɗo ko moƴƴo, ko aljanna ma wona ɗum alanalan hande kadi. Joni no subhanahu wa ta'ala wi'i on ko deftere makko teddunde. O wi'i nelaɗo makko on, "Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum." Wi'u, wona min woni attiɗo e annabaɓe, buy feƴƴino e ɓaawo am. Kono noon, "Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum." Mi anda ko mi waɗoyte ñande janngo, mi anda onon kadi ko honɗum waɗoyte ɗo ñande janngo. Asniraɗo on andaɗo sallallahu alayhi wa sallama, haray goɗɗo kan ha itti e sikki wiigol, kaari kan ɓe ko moƴƴanaɓe, ɓe ko yaafaɓe, ɓe ko yawtanaɓe, ɗum hanana bani Adama. Honɗum woni aqida julɓe ɓen tigi tigi on? Jortanoɗa aadenjo moƴƴuɗo, aljanna. Hulana bonɗo yiite jahannama, wona hakkunde ɗo. Hiɗa jortani oɗa, hiɗa hulani oɗa. Kono pelleti on, alana hay aadenjo goto. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.